Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñay ɓatake bindaɗo nasande 18 juko, hitande 2022, ɓatake men faade cellal ɓalli. En jetti joomi men, tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeere waalo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamiroɗen en juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu godangal men e o duniya. Tinnoɗen ɗoftoɗen jinnaɓe men. Tinnoɗen ɗoftoɗen ɓe. Ɗaɓɓen duwaw e maɓɓe. Sabu nelaɗo men tedduɗo o, mo jami kise ngoni wi, aljannaji men woni koye koyɗe jinnaɓe men. Jinnaɓe men, rewɓe e worɓe kala ko jinnaɓe men. Sen jiɗi wuurde gurdam moƴƴam, en ɗoftoto jinnaɓe men. Sen jiɗi wuurde gurdam moƴƴam, en ɗoftoto jinnaɓe men. Ɗum ko nelaɗo wi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, nelaɗo wi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Mi tagi mon, tagormi on ko yon ndewam. Mi neli e mon nelaɗo am ɗoftoɗe jinnaɓe mon." Gasi. Ko heddi kala ko cinkal. Sa ɗoftima jinnaɗo ma tigi tigi, ko ɗum woni ndenka ma. Sa ɗoftima jinnaɗo ma tigi tigi, ko ɗum renan ma hunuko yitere ko mbiyeten. Ko ɗum renan ma e dabare, ɗum renan ma e caɗele, ɗum renan ma e koyera aduna. Duwaw ko hunde moƴƴude. Jiya neɗɗo, o fina e wuro makko. Ko demowo, walla ko gawowo, walla ni ko ɗatowo, walla ko cañowo, walla ko gaynako. O wona hen ha o haaɓa, o fina subaka goto, o yaha. Wona omo dugda, wona omo haɓa, ko omo duwodira, omo duwodiri e jinnaɓe makko. Nde tawno omo hetti jinnaɓe makko, so fini subaka, o salmina jinnaɓe, o dawa. O rema, haw jippo, o arta, o ɓufto, o looto, o takko jinnaɓe, ona yewtide e maɓɓe. So jamma ari, o joddo e jinnaɓe e danki gooti, ɓe gona yewtude. Omo ɗofti jinnaɓe, sawtuwol makko ne hetti les jinnaɓe. Hawo tina caɗele guuraɗe ɗe, o yiɗa ɗannade no moni kala ɗannori. O ɗanno, o ara, o tawa giƴi ko en, ɓe ɗoftaki jinnaɓe men. Ko ɗofti jinnaɓe makko, Allah wattana ɗum daaba, on daaba joni joni watta mo galo. Tawa nanta ɗemgal, o ala pinal, o ala haydara. Teni kadi Allah lowa e makko joni joni pinal no dañiri jawdi. Allah lowa e makko pinal no wurdiri. Allah lowa e makko pinal no ɗannori e no artiri. Ten taw hay wow o janngani, ten kadi hay a o janngani. Allah watta mo galo joni joni. Ha o watta, ha wonta conseiller ji yimɓe mawɓe jannguɓe ha keɓi martabaji mawɗi e jangde mumen. Oɗon nganndi kaalami ko. So a yehi Afrique Centrale, ma taw toon mo meeɗa janngo hay dara, ko beddiɗo jalo mum, walla jammbere mum, walla sawru mum, walla alluwal mum, ari toon wonti conseiller neɗɗo mawɗo haa e nder aduna o kala. Waɗi noon ko duwaaw. Ko Cheikh Oumarul Fouti Tall en ko, ko duwaaw. Woɗɓe, woɗɓe ko duwaaw. Ɗum noon, woto njejjiten pikiir ɓurɗo moƴƴude e men o. Enen fof hannde ken ñawɓe, ñawni en ko waasde men ɗooftaade jinnaaɓe men. Ceertuɗen e maɓɓe ngam jawkal aduna walla ngam goɗɗum. En mbaawa dañde ko ɓuri ɓe. Ɓe maayi, a nimsi, naftata. Ɗo ɓe nguuri ɗo, ko njogiɗa kala rende maɓɓe. Sa ala kam, ɗooftoɓe. Ɗooftoɓe, woto hoynuɓe, woto bonnanɓe. Woto jalkitɓe, woto aybinɓe. Woto ufnoɓe, woto ŋurmoɓe. Woto añɓe, woto elɓe. Sa nafaani ɓe kam, woto leeptuɓe. Sa nafaani jinnaaɓe ma, woto leeptuɓe. Heewi hannde ɗo ɓiɗɗo leepti jinnaaɓe mum. Kamɓe kala ɓe ngara tension, ɓe ngala cardiaque, ɓe ngara AVC, ɓe ngara pop. Sababu nde golle ma bonɗe. Aan ɓiɗɗo debbo e aan ɓiɗɗo gorko o. A watta ko moƴƴi, a yahata ko moƴƴi, a haalta ko moƴƴi. Gilli maɓɓe e ɓiɗɗo noon ko gilli. Aɓe njiɗma, ɓe njiɗanaama, so wona jam, kono aan ɗo ngonɗa ɗo a yiyata ɓe. Te ne cikkata ko ɓe añɓe ma, taw ɓe ngoni koye nehde ma. Mbatten haqqillaaji e koye men, enen sukaaɓe. Sa jibinaama, a ari, a annda haydara, ka ñamminaaɗo, ka jarnaaɗo, ka toppitaaɗo, ka deenaaɗo, haa dañƴa haqqille, haa mbaawɗa anndude ko woni caggal galle. Reento yaɓɓude ɓe. Woto yaɓɓu jinnaaɓe ma. Waɗɓe dow, teddinɓe, hormoɓe, ɗoftoɓe, njiya janngo jaanje maaɗa. Kala leggal, kala aaye, kala ko mbaawɗa lootaade, so tawi tan a weldaani e jinnaaɓe ma, yahata, marsata. Ko njiɗɗa fof mbaɗa, marsata. Allah wi ko jinnaaɗo ma. Aan mbiɗa ko no, wona jinnaaɗam. Allah wi ko ɗofto jinnaaɗo ma o. Hormo mo, woto ŋurmo mo, woto ufno mo. Woto bonnit mo, woto jalkin mo, woto aybin mo, woto hoynu mo, woto mettin ɓernde makko, woto bonnu ɓernde makko. Mbiɗa aan, mi ala heen. Te ne mbiya aɗa yaha aɗa ƴeewoya innde Allah, mbela aɗa looto walla lekki Allah. A diwi, waɗa funtude hoore ma. Lekki ma nani ko o jinnaaɗo ma o guurɗo, so debbo, so gorko. Wuppan mo, ñammin mo, yarnu mo, teddin mo, yin mo, ɓatto mo. Saɗa jogii, rokku mo. Sa ala kam, teddin mo. Saɗa jogii, waɗan mo. Sa ala, teddin mo. Teddungal ko holɗum? Woto hoynu mo, woto jalkin mo, woto bonnin mo, woto aybin mo, woto adde makko ñaw. Sabu yumma kala ene yiɗi ɓiyum. Baaba kala ne yiɗi ɓiyum. Wonno ɓiye waɗata, a haaɓat, a mettat. Ɓernde ma nde muusat, a arete kala. Hay saɗa tinnito, no, min oɗo henno no wayni yiɗi o maaya. So yiɗi o nawe, so yiɗi o soke, kono e nder ɓernde ma nde, ɓernde ma nde ne suma, sabu gilli ɓiɗɗo. Ɗum noon, tinnoɗen ko enen ngoni sukaaɓe. Tinnoɗen e jinnaaɓe men. Oɗo ɓataake fay koye sukaaɓe. Sukaaɓe jaaroɓe 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, 20 ans, 20, haa yetti 30 ans, ko enen njeyi oɗo message. Kettinen ɗum ɓiɓɓe men, kebbinen waajaade koye men faade jinnaaɓe men. A juulɗata ɗoon ɗa ɗoftaaki jinnaaɗo ma. A juulɗata, a rewata e pele annabi o. A moƴƴata, a moƴƴinta ɗoon ɗa ɗoftaaki jinnaaɓe. Wona hannde yimɓe ne ngoodi ne kersira jinnaaɓe men. Sabu jinnaaɓe ma ala haydara. Jinnaaɓe ma ngala haydara, ko miskineeɓe, ko waasɓe, ngala haydara. Ɗo koɗɗon ɗo yooɗaani, aɗa hersira ɓe. Kersa addude giƴe en, walla kersa addude hoɓɓe ma. A yehi ko wayno wuro Manngo. A anndodiri toon e ɓiɓɓe laamɓe, walla a anndodiri toon e staruuji, walla a anndodiri toon tan e yimɓe ɓe ngannduɗaa jinnaaɓe men ne njogii, aan jinnaaɓe ma ngala, kersira jinnaaɓe maaɗa. Haa caloɗaa ni ɓe njillo e nokku mon. Eɗen njogii ɓatto ko yimɓe ɗon ɗa mbayno leydi. Ko ɗum woni complexe. So a nani complexe ko ɗum. Kersa haa kersa, kersira neɗɗo yumma, kersira neɗɗo bamma, kersira ɗum en basal ma. Hannde génération keewɗo hannde ene jogii ɗum. Ne waɗi ɗum e ɓerɗe mumen. Njaha seeɗa, luwa appartement walla luwa studio ma, mbatta yarde yimɓe mawɓe seeɗa, walla mbatta yarde ɓiɓɓe yimɓe mawɓe. Ela jinnaɓe ma, ela koye mon ngam basal moɗon. Neɗɗo kala ko jogiɗa ñaƴir ɗum. Ko Allah rokkuma ko timmin ɗum e ma. A anda ko Allah rokkirma ɗum. A anda ko jomiraɗo tottirma ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala walla en. Ganden aduna o ko kafe. Aduna o ko kafe. Goto e men kala noon, kañum waɗanta hoore mum sukara. Aduna o nani ko kafe. Allah tagi aduna o tan ko kafe. Kala pinɗo subaka ni yiɗi yarde kafe. Mawɓe men nden, Allah e maɓɓe yidde kafe. Ɓe gummorno gila 5 heures walla 4 heures jamma. Nana mboɓon kon ne kun, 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 subaka law. Kañum findinanno yimɓe. Nden so ɓe mbayno jamma, yimɓe ne mbaaloya, mbiyata yo jam waal. Yo jam waal haa boɓi ndilla, unude njaabo. Non mbiyanno, walla yo jam waal haa boɓi ndilla, unude njaabo. Walla yo jam waal haa unude ndilla, boɓi njaabo. Sabu holko firti ɗum? Firti ɗum e gummorno gila salatu yonani. Aɓe nguna kafe. So ɓe nguni kafe, sa fini, adoto urde galle o kala ko kafe ɗe. Ɗen ngoni kafe jarateɗe gila niɓɓel subaka, gila buubi ndawani. Ɗen ngoni kafe ɗe ngona kafe buubi. Sa nani kafe buubi tan ko kafe taw nangue fuɗi, buubi ndawi. Ndeke enen eɗen gandi kafe, eɗen gowi kafe, tene kadi mawɓe men mbiɗen aljannaji ko kafe. Ɗum noon aduna o ko kafe, woni bongal subaka. Goto e men kala kañum waɗanta hen hoore mum sukara. Ganda no mbaɗirɗa, pewnira no jarirɗa. Kala ko mbaɗɗa, ko ɗum woni ko artata e ma, ɗum woni yaruddul mar'u bima ya'tabir. Sa nangi baliyel tinis, a fili e ɓalal tan, koye ma ngel faati. Sa faami ɗum tan, ma ƴeew no daƴirɗa hoore ma e oɗo aduna. Sa andi kala ko mbaɗɗa, koye ma faati, gasi. Sa dabri neɗɗo, koye ma faati. Sa ñohi neɗɗo, koye ma faati. Sa añi neɗɗo, koye ma faati. Sa hutima neɗɗo, koye ma faati. Kala ko mbawɗa wadde neɗɗo, koye ma faati. Kala ko mbaɗanɗa neɗɗo e moƴƴere, koye ma faati. Kala ko mbaɗanɗa neɗɗo e bonande, koye ma faati. Ni foti. Sa andi ɗum e haqqille ma, Allah andinima ɗum. A jaɓi andude ɗum tan, a hisat. Tinnoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe, Allah subhanahu wa ta'ala walla en. Ganden cellal wona suudu docteur tan dañete. Cellal wona suudu docteur tan dañete. Cellal wona e poɗɗe ɗe e leɗɗe ɗe dañete. Cellal dañete koye men e nder galleji ɗi. E nder galleji ɗi, en pijat, en jalat, en gona neɗɗo goto. Gandirta joni ñawa ko nde añɓe ma keewe galle. So rento, rento waɗe galle, aɗa rento o, mboɗo rento ma, aɗa rento kam, en ñawi. Sabu en pottata ha moosen, en pottata ha ɓerdam welto, ha ɓernde ma welto. Kala nde pottuɗen ɓerdam fasa, ɓernde ma fasa, ɗo ɓernde fasi, yeeso leerata ɗon. Ɗo yeeso leerani noon, mooso dañatake ɗon. Walla potten ɓernde ma taƴa rut, ɓerdam taƴa rut. Won ko moftanɗami, won ko moftanmami. E ken ñawɓe. Ɗon tan so konngel gotel rewi hakkude men, en cokkodirat. Kela hooram walla mi hela hoorema. Walla mbarami walla mi warma. Goto wattindo kaso koɓe ñawɓe. Ɗiɗo ñabbuji nana e nder galleji ɗi. Sen jiiɗi sellude wona to suudu docteur. En mbawa sellude to galle docteur. En cellata to suudu pharmacie yeeyoru poɗɗe. En cellata yarde poɗɗe. Celleten koye koye men. Jiɗami mi yinma. Hay sa yiɗa kam kam, kodden ko digal moƴƴal. Kodden ko digal moƴƴal. Mi bonnantama, woto bonnanam. Ndena hurumam, mi rena hurumma. Ayi. Pewa mi fewa kisen. Calmodiren, sen joɗima, jewten ko nafaten, sen gumima jen. Motani keɗen gona sehilaɓe ni. Kono yewtere so ari en joɗi ɓeɗen ñaama. En ñaami, en gayni. Ɓayde eɗen jooɗe banguji, ɓe nana jooɗe leece, ɓe nana porti koyɗe. Jewten, jewte aduna, goppen jewte kaari en. Jewten jewte aduna, nguuren aduna. Nguuren aduna o, jewten aduna o, moni kala wooda ko hocci heen, wooda ko dañi heen. Keɓa heen gandal, keɓa heen fahamamuy, keɓa heen pinal. Kono coɗɗa tan tiriw jaaha, par ce que a weldani e yimɓe ɓe. A famodirani e maɓɓe. Keɓoya suudu ma lelɗa. Kocca téléphone ma, aɗa jokkodira e aduna WhatsApp. Tene ɓe kaldata ɓe, so oɗon koddi kadi on certat. Ɓe kaldata e WhatsApp ɓe, saabu on jindirta, on koddani. Haala ka ne weeli, haala ka ne dahmi. Kono kala ñande jindirɗon, gonduɗon, no mbaduɗa e ɓeyni, ko noon mbadoton. Neɗɗo ko deftere, janngo hoore ma, jannga goɗɗo, mbawa gurdam aduna, c'est tout. A wuurat moƴƴam, a feewat. Wona jawdi wuurnata neɗɗo moƴƴam. Wona basal tagan ma wasde wuurde moƴƴam. Ko an janngata hoore ma, ɓeeta hoore ma. Aduna o ko kafe. Moni kala waɗani hen hoore mum sukara. Kafe ma ɗe, waɗani hen hoore ma sukara. Haɗa welata ɗemngal ma, jarana hoore ma. Ni foti. Aduna nani, Allah tagi en. Goto fof noon ɗo Allah tagi ɗum ɗo, ko kañum ƴeewata moƴƴinde ɗo gurdam mum. Sa ndaari neɗɗo tan tap, ma dañ ko jannguɗa e makko. Ko jannguɗa e makko ko, sene moƴƴi, naftoroɗa. So ene boni, ndentoɗa. Ni foti. Ko ɗon jiɗɗen ɓenninde message goto. En meeɗino haaldemo ɗo henno. Nana wona joni duuɓi ɗiɗi. En jiiti ɗum, kono nden garɗen ko jertinde. Joni noon, ɗum koko waɗi. Kono kadi Allah faabima ɗo yani ɗo. Nde tawno nden takkere nde wonano goonga. Sabu eɗen nganndi ñawni, ñawni hulɓini. Wona sukara tan addata ñaw. Wona lamɗam tan addata ñaw. Wona nebam tan addata ñaw. Wona ɓowngu tan addata ñaw. Wona mborosaji hakkunde ƴiiƴam e terɗe ngaddata ñaw. Wona ɗum tan. Hay neɗɗo takkede takkere ne adda ñaw. Neɗɗon takkuma takkere bonde kaaɓa hen, jiɗa laɓɓinde hoore ma ha ñawa hen. Ha donka ɗanade hen, ha ganda e hoore ma. Ha wonta ma, neɗɗo takkuma nguyka. Takkuma nguyka. Walla takkuma viol. Walla takkuma wiini. Ene heewe galleji ɗi. Ko an wi. Wona min wi. Ko an ƴetti mi ƴettani. Ko an waɗi mi waɗani. Ɗum ne ñawna neɗɗo. So gonga e gonga a waɗani, ne ñawna neɗɗo. Ñawnuma ha rokkuma gañande nder, woni blessure. Gañma nder. Ñawnuma ha tikkina ɓernde ma nder. Tikkina ɓernde ma, tikkina terɗe ma. Ha daña stress. Ha neere ma watta musde. Woni ɗaɗi, juwoje hoore, faye dande, ha jippo e jungo. Ya ha ɗe ɓe waɗino AVC ni, taw wona ɗum. Taw kadi ɗaɗi ma fof tandi. Ɗum ne wara. Tene ɗum ko ñaw ɓurɗo bonde, sabu ko ñaw sunu nder. Aɗa wasa mo jiɗɗa, cunoɗa ha wonta ñaw. Aɗa perda mo jiɗɗa, cunoɗa ha wonta ñaw. Aɗa perda dañal ma aduna, jawkal kal daññoɗa, cunoɗa ha wonta ñaw. Aɗa wona miskino ƴeewowo mo dañata, aɗa yiya giƴe ne daña, cunoɗa ha wonta ñaw. Ñabbuji ne ngar ɗiɗo fannuji kala. Aduna o ko kafe. Moni kala yo waɗan hen hoore mum sukara ha ɗo welan ma ɗo. Sa basɗo, sa dañƴo, sa takkaɗo, sa tuma, no mbaɗo wadde fof, waɗan hoore ma sukara ma tan ha ɗo haɗata ɗo. Ndentoɗa. Ndentoɗa wiide aɗa yara tan kafe ɓolɗe ngala sukara, woni aɗa wuura mette. Ndentoɗa wiide aɗa joowa hen sukara ha heewa, won tan ma bone. Ɓe tan hoore ma, ɓe to moƴƴo. Ko dañƴa fof noon. Ko mbawɗa dañde fof, lombo. No Allah lombinirma ni. Ni foti. Gurda e aduna, gurda yimɓe, mbasa bonondirde hay goto, daña jaam, jaam dañma. Oɗo musidɗo, ko musidɗo Almuudu. O liggoto ko inde Allah. Ko mbiyeten dabade ko. Mi meeɗi haalde ɗum, ɗam won duuɓi ɗiɗi. Mbimi, "E hey mon dabotoɓe. En ngare aduna natti waade no hanki. Ko nafi docteur ko natti nafde men. Sabu hay docteur en mbatti dañde hen caɗele. Sabu hay docteur no jogii assistance mum, ballowo ɗum. Soit ko debbo walla ko gorko, a ɓeni ko ɓe ɗiɗo. Ɓe njiima e ñawɗo walla ɓe njiima e baaɗo ni. Annene e nder suudu ma, bureau ma ɗo liggortoɗa ɗo. So debbo ari tokoso, mantiniɗo, sala wona te bureau ma, so wona O tawa ɗon almuudo hay so ko tokooso ne jooɗi sara ma. Hay so ko almuudo tokooso yo jooɗo sara ma. Aduna hannde o siiraani, en kaalii ɗum na won duuɓi 2. Ɗee ɗo heen na balɗe won musidɗo gooto. Almuudo dañi ɗeen caɗeele e nder gure laamorɗe men, kono en kaalata laamorgo ngo, kono ma on nganndu e haala ka. Suka debbo mawɗo are makko, ene ɗofti ɗum suka debbo goɗɗo. On suka debbo ne jogii caɗeele. Koye sukaaɓe rewɓe star uji ɗi tan no paamirton, ɗe ɓe waade hono noon, kono wonaa star. On ari, o holliti e nder ɓataake makko, mami ƴeewane listixaar jamma, yaa haa janngo ngarta. Ngarton, ɓe njehi, gaddunooɗo suka debbo o, suka debbo gaddu suka debbo o, on heɓaani artude janngo e mum, ko suka debbo o tan arti. Ari naati, jooɗiima, ɓe njeewtidi, o ƴeewani on, ɓe kaaldi, ɓe naatondiri. Yehi haa waɗi lewru, kanko suka debbo o, o totti numéro suka almuudo o, gorko gooto noddi mo, ene haala ɗemngal français, ɗemngal Farayse. Wii mo suka debbo gooto arin toon, ne wiyee tel, o wi aha, o wi ndekka baɗɗo mo viol. Kettoɗen moƴƴi. O wi ka baɗɗo mo viol. Ka baɗɗo mo viol, ɗum noon, min ngoni koye waɗde enquête, amin ƴeewa tigi rigi. Eywa. Wonaani tan seeɗa, ɓe njettee mo ka ɓe ngarde police. Ɓe nanngi mo. Ko baɗɗo viol. Kettoɗen no moƴƴi. O nannga. E kaawisaaji Allah, ɗi Allah faaborii mo, ɗoon ɗo gollata ɗo, o meeɗi omo yeewtida e musidɗo makko gooto. On wii mo, ɓayde sahaa fof mbiɗa kaɗa wujjane ɗo heen haalis, a annda nawoowo. Waɗɗo heen caméraji garɗi jooni ɗi, omo jogii caméra, woni koye lampa makko he, waɗɗo caméra, caméra caché. Nde ko mo huɓɓi ɗum. O siftori noon, o naamndi, o wi on, holnde mbaɗ maa viol? On wi mo ko jour tel nde ngarmi ɗon nde. O wi min mboɗo jogii caméra caché. Nde ɓe ngaddi, ɓe ngitti carte mémoire gonɗo nder o, ɓe tegi. Ɓe tawi ɗo debbo o jooɗi, e ɗo jooɗi ɗo, ɓe ɓattondiraani ni, ɓe memondiraani ni. Yeewtere maɓɓe nde e jonnde nde, ko ɓe kaaldi ko haa suka debbo o yehi. E o to suka debbo gaddunooɗo suka debbo o, ñalawma on, no ɓe njooɗori haa gasi suka debbo o, e no ardata ɗon, ene yaarata ni fof, ɓe njettondiraani ɗon. Teeni ko ɗon suka debbo o wino waɗi ɗum viol. Ko ɗum faabii mo, musidɓe tedduɓe. Ɗum noon ko wiyde en, en ngare aduna hannde, takke ne keewi, baɗe ne keewi, won waɗooɓe, won ɓe mbaɗata. Won waɗooɓe viol, won ɓe mbaɗta viol. Ɗum noon ne ŋata, ŋatata hannde o reentaade ɓuri safraade. Kettoɗen no moƴƴi. Mo adii ma e suudu, wii ma reeno jaalal. En kaalino noon won duuɓi 2. Ndeen ko findinde wonno. Hannde no oɗo henno o addi ɓataake makko, kanko dañi ɗum. Kanko faabii mo ko technique mo waɗe ɗo liggotooɗo. So wonaano ɗum hannde o, tawno mona kaso. Sabu on nganndi viol, so a tuumaama ɗum ko huunde bonde, sabu hannde viol, aɗa yaha to docteur, waɗa ma certificat, a waɗaama viol, walla njaha ngonda e gorko goɗɗo, njaha ɗon e ɗon, docteur ƴeewi, wiya ka gonɗo e gorko, a waɗaama viol. Taw joom yiɗi ko ñaamde e ma haalis, yiɗi ko ɓirde e ma haalis. A yoɓat amende, teni cokeɗa. Neɗɗo ne waawi wonde gaño ma, o yiɗa njaha kaso jooni jooni, o nela debbo faade ma. Suka debbo ara e bureau ma, walla ara ɗo ngollata ɗo, wonay arnaade ma konnguɗi. Ka jooɗɗo, ka ceernaajo jooɗɗo, aɗa uuri, bureau ma ni, uu, na, nangam, naatay ma haa yetto ma, haa watta memde won nokku. Cikka ko ɓayre ma rokku ma ɗum, taw won goɗɗo meeriɗo ma. Mbelsindoɗa haa mbaɗa e mum ko feewaani, addan ma kayitol. Mbattinɗon tribunal, gaño ma daña sago. Aduna o en njettiima ɗon. Fiinooɓe hanki nelaaɗo ɓe, salinooɓe hanki nelaaɗo ɓe, cikkiten ko ɓe ngasi hannde. Haa hannde ko kamɓe ngoni ɗo. Takkunooɓe Annabi Muusa ɓe, takkunooɓe Annabi Muusa haa cootti debbo, jaggi sagataaɓe mbadde debbo haa debbo woni reedu, takki Annabi Muusa. Ɓe nan ɗo, aɓen ɗo haa hannde. Wonaa ko worɓe cootti debbo, ɓeen ne worɓe ne ngoodi haa hannde sottooɓe rewɓe njehe mbanne kam o ko boni. Debbo aray ma ko jooɗɗo, cikka ko ɓayre ma addi ɗum. Hedda kadi aɗa watta ñaantaade, aɗa watta waɗde latiiji, aɗa welti tawa annda ka posnaaɗo. Wona ɗum woni hannde ko waɗata e Mali ko, walla waɗe Niger, walla waɗe bannge goɗɗo. Jogitiiɓe armeeji mbara maayo, mbara neɗɗo haa ngayna, ɓe nannga bombo, ɓe nanna e maayɗo. Arooɓe hoccude maayɗo, kañum en ne bombo o warata ɗumen. Aɗa yiya neɗɗo guurɗo, jontaaɗo, laaɓtuɗo, taw ko bombo waɗa e mum. Mo jeyi bombo o, aan. Aan. Ɗeɗo geɗe hannde ko geɗe mawɗe. Wona. Ɗum firti noon hannde ko ñukinto ko ne heewi. Ƴettoɓe renseignement ne heewi. Neɗɗo ne ara e ma, ne wisa e ma lati, ne rokku ma seeɗa, e niɗi uurnaade ko woni hunuko ma. Ko nelaaɗo. Nelimo ko gaño ma oya. Il faut o daña e ma konngol. Ngol konngol ko ni. Walla ɗum ko ɗo. O hocca, o tottoya on, on daña jokkidde enquête mo yiɗi waɗde e maɗa. Aduna ko ni. Ko ni aduna darori hannde o. Ɗum tagi mbiɗen noon, aduna o de o moni ko maayo kafe. Gooto fof yo waɗani hoore mum suukar mum. Aan anndi no mbaɗa, no njiɗɗa waade. Wasiyam mbimi, cuuɗi ɗi, sa liggotooɗo, ƴeew almuudo joddoɗon ɗiɗo. So neɗɗo ari o haala haaju mum, o haala haaju makko, saɗa waawi mbannamo, bisimilla, kaaldon o yaha. Ñande wonde kam wiyetaake a waɗi mo ni, ɓayde wonmo ngonduɗa seede nani. Ngoppen wonde cuuɗi tan, ɓe ngara ɓe naata ɓe njaha. Hannde aduna o fof o wona gooto, o feewaani. Wona tan noon hannde o to bannge oɗon fannu e bannge fannu kala noon. E kala bannge fannu hannde. Yo Allah subhanahu wa taala, ɗeɗo geɗe kala ko geɗe gaddooje rafi. Sabu won taas mo dañata ko rafi. O wonata ko cicatrice e nder haqqille ma. Haqqille ma yejjitta ɗum. Sa kala miccoto ɓernde e muusa. Yaha ɓoy rokku ma rafi. Rafi goɗɗo mo jiɗɗen haalde ko rafi kaamdam. Rafi kaamdam. Neɗɗo kaaɓoowo. O wona o dugtaaka, o haɓaaka, o tikkondiraaka, kono ko kaaɓoowo tan. O jooɗoto haa ɓooya, o haaɓa haa becce ɗe kiɓɓa. Becce ɗe kiɓɓa, becce ɗe muusa haa nannga ƴiyal keeci ngal. Haa so yiɗi yarde ndiyam, o wayata kono leƴƴiyaaɗo ni. Holko haamnata mo? Mbete ko yiɗi heɓde ko o heɓaani? Walla ko yiɗi wonde ko o wonaani? Walla ko yiɗi dañde ko o dañaani? Walla no yiɗi waade ni o wayaani noon? Holko waɗi mo ni kanko hoore makko o anndaa? O haaɓat tan. Te no omo ñaama, omo yara, omo lelo, omo fina, omo ɗaano. Kono o haaɓat tan. Ƴeew conseiller moƴƴo, baawɗo conseil, gannduɗo conseil, ɓattuɗa ɗum, rokku ma conseil. Kono kadi ene jeyaa e ko udditta ɓernde saha kala jalde. Taw wona kadi jaleeɗe bolle puyɗe. Jaleeɗe kono jalna neɗɗo normal. Ƴeewa huunde kene jalnuma seeɗa, njala, ɓernde ma nde sukkito. Njejjita ko wonno e haqqille ma e ɓernde ma. Ɗum woni beltina fittandu ma seeɗa. Ngitta ñooke ñooke gonɗe e ɓernde maɗa seeɗa. Daña heen aafiya. Ɗum waɗi saɗa heɗo tafsir Qur'anil Karim. Saha seernaɓe so ɓe tafsiri, ɓe ngari haa e woni kombaaji, walla woni taarikaaji, ɓe mema ɗum haa yimɓe ɓe njala, njejjitani koye koorka ngoni. Ko wayno soso ɓe njala haa leƴƴita koyɗe, laafaji ɗi caama, joomi njala, mbele njejjita heege nge wona. Ten ko ɓe maaynoɓe heege, tampi, ɓe nanta ni ko ceerno haalata ko, kono noon ɓe njala, ɓe njala, ɓe njala, haa takkusaan ɓenna. Mbele ɓe mbara tawo. Ɗum noon firti ko jalde ene moƴƴe neɗɗo. Haa teentino aan neɗɗo kaaɓoowo. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo kala noon ko wasiyaaji aduna. Haa ngannden ɗo pawɗen koyɗe men. Aduna hannde omo tehmi, mo haamni, mo metti. Woni holɗum? A ronkat anndude holmo mbatta sehil, holmo njaadata, holmo dokkata hoolaare, holmo dokkata sirlu ma, holɗo pawata koyngal ma. Sabu moni kala ene huli jam feede, te moni kala jam faama. Moni kala ne fiɓi ñalawma gooto suurtude ma. Holno nguurdata yo aduna? Ko kafe. Waɗan hoore ma suukara, jaɓ goɗɗo waɗan ma suukara de. Waɗan hoore ma. Ni foti. So buuɗali rumende feri feeñi, feeña e ɓattaake. Ɓattaake men ko faati e cellal ɓalli. Tawno ko haala ɗo ko kala ko cellal. Sa rentima tan a sellat. Fulɓe mbi ko rentade ɓuri safrade. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallane musidɓe tedduɓe.